de golle oto ɓilam ɗo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dental diine joɗiɗo koɗo moƴƴo tedduɗo garɗo haalande en ko faati e Daka wonno ɓeɗo ngari ene Daka gandi Daka ngari Daka tumi barke Daka wadde bisimilla makko haalande ɓiɓɓe Daka mo andi ko faami hen bisimilla. Hay kañum de kam ceerno minen yettode wodani Allah ko musidɗo o nannimi ɗo ko mi anda ɗum. Musidɓe ma noon ene mbawi wawnudema nannuma e ko anda. Aywa alhamdulillahi rabbil alamina noon minen Allah addi min ɗo e Daka he law seeɗa min mbiyata min gari ɗo e gurdam ceerno mawɗo laabi tati mbiɗa arde e ceerno laabi tati mbiɗa dakotoɗo e ceerno. Tuggude e nden ha e oɗo Daka meeɗani dakade mi arani non mbiɗa yettiri ɗum Allah hami watti ardude sukabam yettiri ɗum Allah alhamdulillahi. Ko nafoore tan woni hen kadi haalota ko Daka haalota ko ala Daka haalota ko hay goto wawi sifade Daka so wona garɗo ko tan dañat ko artan daña armaleɗa. Yo Allah jaɓanen yo Allah rokkuɗo en wattude ni mo wuuri barke annabi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Hey, Ceerno Ousmane Ba Diallo Ousmane Diallo to babangol min beltanimama sabu wayi min suɓadema yidde beddoɗa konngol ma e dental diine ko Allah wallima a ari Daka guila gurdam ceerno ha yo ñalawma hande holto tan ko ɓurɗa teskade e yimɓeɓe e garal ngal beele Daka ono ɓeydi beele waylima gonka yimɓeɓe e honno teskoɗa no wano adan waɗa andi kam garal adal ngal no muusuno seeɗa sabu wasde yimɓe guila dabaji ko nandi hen kono fof pelli hel mon waɗi on hen ha gadduɗen ha ene wayi joni teskoyema hen. Ay kañum kam ceeɗo teskoye hen kono mbimami ni Daka kala ko tampuɗa hen a tinata tampere Daka. Min de gardam e ceernam adan ko puccu o addanno min gara ha to wiyete Yasin Lakki ko ƴetta ɗon oto e on saaha koye ɗum min jahata min goppa ɗon puccu o min kotoyi noon kadi o ƴettita puccu o min ɓaata yerimaɗe e ko noon min gardanno. On saaha kadi ne otoji ɗi no mbiɗa ni dabeje ɗe koye laabi leydi rewɗe laabi men ferloɗi hen min ndewanno min gona balɗe ɗiɗi tati e lawol e mooli Allah oto pana ene wona hen ko juuti kono hay hunde hen nde wonno so tawi Daka a yi ɗum fofo a yejjita tampere a yettema tan a yejjiti tampere sa hooti kadi a yejjiti tampere mum ko dañal tan woni hen. Alhamdulillah goto wi Daka a wawa sifade ɗum ala sabu so tawi a yeehi Fouta walla a hooti wuuro mon ɓeɗo fof garu Daka so hooti wuuro men sa wi gaare wirde yeehi toon kadi wirde sa wi gaare juule wiye toon kadi juule a wawa sifadade neɗɗo kono so tawi Allah walli neɗɗo ƴetti koyngal mum ari ha Daka yi sifa gonɗo ɗo o sifa o andani hoore ɓernde mum jaggani ɗum sifa o so hooti kanko artiri hoore makko gonga fatta haalde goɗɗo kanko kadi tama arta wartirade woɓɓe Daka ko ɗum hawnori wonno Daka mo gonɗo kala hitande joni a yiyat hoɓɓe on Daka me ene jeeya hen seeremɓe men ɓe ko ganduɗa hen seeɗa sifanoɓe guurde yimɓe ɗo ni teskiɗa hen sabu eɗen teski hen seere men ɓe ko enen fof en gandi ceerno ko mawni ko kanko ɗo heɓa duuɓi ɗo hande guila e bam makko ha e seere dental ngal fof ni hoolare ne waɗi hen sabu juldal ceerno birdata ceerno wona jeehe mboɗo mbaɗi mboɗo mi ara ala ko aani makko mbaddata ɗum kadi en jeeya Daka meji gonɗi hen Daka meji mawɗi ceerno ko teskiɗen hen no fewi Daka memo gasata juldude hande ceerno Ahmed Tidiane ceerno juldon duuɓi ɗiɗo aɗa fina tan daara ɗum sa daari ɗum tan yoni fof kono dañe fof a dañat julda e mum joddo ɗon wadifa subaka e kikiɗe ɗum ceerno ko ngalu mum haalota eɗen jetti Allah haalama kadi Daka men naatoɓe ɓernde ma wallahi kadi nana ko ɓeydirta nana ko ɓeyduma wallahi
jarama ceerno yo Allah fandinan en yo Allah fandin Allah fandin kala ko daña amin amin garten ɗo kadi laabi amin ya Allah sen jehine kadi Allah rokka en rontinde aroɓe amin ɗum ñagoto amin ya Allah inchallah ceerno ataw jafoɗe min kam jafoɗe kam an kadi seydi jarama yo Allah yo moƴƴere alhamdulillah battunimo wuuri allahumma salli ala non dental si dental dina TV onon jiiri guite moɗon alhamdulillahi rabbil alamin ɗum fof ko ɓuuri daka he jiijiyaɓe Allah moƴƴiɓe waɓe ni no ceerno Ousmane Diallo en jewtini en seeɗa dakam e daka kam yewtittako sa addi télé maɗa sa ñalli guite ma ka hiiri awa haaldude ɓuuri daka kono neɗɗo wawi dañde hen dakamme kam fodde kene famira ko woni sababu daka e sifa daka yo Allah jaɓan en alhamdulillahi rabbil alamin allahumma salli ala sayyidina Muhammad jarama seydi joni noon to nawata no Fuuta